الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله المجلس السابع في فرض تلاوة القرآن جودر تجيد دبرها جودر لجور سومه Habural jambu ki Qur'an kala dewal fu wodi ko ɓurdata dewal gongal feere e rewnugo Allah be jangugo Qur'an go ɓural mo. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Yettoje tabitani Allah salatu mako e jam mako tabitiddo nulaaɗo mako e du'aalu en mako e sahaba en mako ɓaawa man فهذا بيان فضل القرآن العظيم دالو وانجل كبر القرآن ورتدنده وفضل تلاوته والإكثار من ذلك إبر الجنب والقرآن إدن كي جنب كده فإن القرآن هو كلام الله سبحانه وتعالى عند القرآن ورده ولد الله مسنى بانغار ودن الذي تكلم به حقيقة وسمعه جبريل Allah wolwiri be maare do gonga malaika Jibril bo nani Allah do rabe ma wa tahammalahu min indi malaika Jibril jabile daga to Allah wa ballaghahu li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wahya den o yotti nani de Muhammad sallallahu alaihi jammu tabitani wahyu wa ballaghahu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam li ummati Muhammad sallallahu alaihi jammu tabitani ka en boyottirani ummatore mudum watanaqalathu ummatuhu jami'an ba'da watanaqalathu ummatuhu jilan ba'da jil ummatore mako boy jabtiri Qur'an wurede daga to mako jamanu bawo jamanu fa huwa kitabullahi alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi. Qur'an wurede ɗum deftere Allah defere waranta ɗum yeeso mum ɓaawo muɗum ko yeeso muɗum goɗɗo fota e ɓedda Qur'anu ko har feere ɗum tabita fota e bo nakkisa Qur'anu ko har feere ɗum tabita. Tanzilum min hakimin hamid jippinaade daga marɗo hikima gettaɗo wa huwa alhuda wannur walfurqan waddiyau warrahma. Qur'anu rende kayre woni kanda kayre woni annora kayre woni sendirore hakkunde gonga e fewre kayre woni jaygol kayre woni hinnayi wa huwa siratul mustaqim. Qur'an murade kayre woni datal ɓoosingal takaffala llahu subhanahu wa ta'ala bi hifzi Allah mo sene e ɓangare wodani o samgake be reenuki nde fala yatatarrabu ilayhi abasun wala tahrifun wala tabdilun wala taghyir. Torƴata yotta her maare fijirde malla sanjuki malla waylititki bal yabqa kama anzalahu llahu subhanahu wa ta'ala li hidayati lkhalq. Acina Qur'anure nde horan bano Allah museni e ɓangare wodani jippini nde ngam dalila handago takde. Qala ta'ala Allah ɓangiɗo wi ba'da a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الله سندوي إنا منون نحن منون نزلنا الذكر من جبين قرآن ذكر هذا إند در إند مار قرآن دماري إند مودم هاندر مودم كبرة شفال جوي موجب عند القرآن بي تو ذكر هذا إند در إند مار wa inna lahu lahafidun minin be wallahi min deno bene anduɗo luga arabiya anduɗo balaga to jangi aya ka andi fakkat wala mo foti wonnugo Qur'an ayi inna nunu azama wari haɗo nden nahnu Allah sini ɗo waddiri fahinta ɓe bana jammuni nazzalna wari ɓe siddere fahinta wa inna lahu lahafidun inna haɗo nden lahu ɗo fayinta nden lahafidun andinima Qur'anu rende wala mo foti wonnugo nde sara
faɓɓayi ɗo yiyayde goɗɗo fuɗɗi no wayi ha waɗa goɗɗum feere sey warti o ɗo ñukkono nonna fa yabda kama anzalahu llahu gabdan tariyan ila an yarfa'ahu llahu fi akhiri zaman. Qur'anure nde horan nde luttan nde ɗon kayre man ɗo nde hesre anumma ba jonta on nde jippi ha Allah ɓangiɗo ɓamtande ragare jamanu duniyar to wari timmugo Allah ɓamtan Qur'an yande Qur'an ɓamtama ka andi fa kam musibo wari ke ni Qur'anure nde ɗo hori heccere banno nde jippiri raaruɓe am ɓe hoore ma nde jannguɗa Qur'anu fu a tamma jonta a feni nde janngugo sey belɗuma nanoɗa wala a jangi a wowi faɓɓi ɗo jotta kande sakmitiyama a woda sa a yiyay bolle yimɓe duniyaru na goɗɗo taƴa gimol ɗo yima ɗo ɓeɗi ɗo fottani yimɓe pat jonta ni ngol ƴaawi jamanu may saɗi sey ta a feere may amma Qur'an nde sigi Qur'an ɗo nde a jangi nde fu a tamma ba jonta nde jippi banni seedata kadi ha ragare jamanu Allah seni ɗo ɓamtande fa innahu fi akhiri zamani yurfa. Qur'an nde ragare jamanu ragare duniya to waɗi timmugo nde ɓamtete wa min suduri rijal nonnona fa minhu bada daga to Allah nde fuɗɗi ha hunde man fuɗɗi ɗon nde lortototo nde Qur'an man fuɗɗi ha Allah ɗon nde lortoto en maako ragare jamanu anzalahu llahu azza wa jal Allah jaaliɗo mawɗo jippini nde wa ilayhi yaudu fi akhiri zaman ha maako nde lortoto ha ragare jamanu fa yurfa'u min almasahifi wa min suduri rijal. Qur'anu ɓamte ha mushafuje ha defte Qur'anu man deftere ma en mari ɗo defteɗereji buuli mere a maɓɓitere Qur'anu woda indigo woda ha ɓerɗe wonɓe woda ha goɗɗo janga woda andinima yaake man yimɓe kalli acci hutinirgo ɓe ma halas Qur'anu moyte ha ɗereji moyte ha ɓerɗe fu warta mo jangi Qur'anu mo wawi Qur'anu ko goto woda hey jam hakkilo andi to tawama yaake ɗum waɗi ɓanni kam masibo husiti dey fa an ibni masudin radiyallahu anhu qal la yusrayanna ala alqur'ani dhata laylatin wa la yutraku aya fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa rufiyat. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu o wi wallahi Qur'anu dillinte jemmare wonde ha warta aya ko ngota accatake ha deftere aya ko ngota accatake ha ɓerɗe worɓe koyna ɓamtama. Hadis o noon fuɗɗigol akhrajahu darimi wurtingol ha sunanure muɗum tema hadis o ujune 334 wa dhalika inda qiyami sa'a nde Qur'anure ɓamtete banni ha musafu nde wala ha ɓerɗe worɓe nde wala wa dhalika inda qiyami sa'a bolwa ɗum ɗo yaake darago dara fama dama hadha alqur'anu baqiyan fannasu bi khair. To nini ɗo duumi Qur'anure nde ɗon nde ka yimɓe ɗo wondi ɓe kayr yarji'una ilay ɓe lortoto heeɗi maare wa yabtaduna bihi ɓe jabtoto nde wa ya'maluna bihi ɓe kuran be maare wa yahkumu baynahum nde hiitoto hakkunde maɓɓe ko wa yuhkamu baynahum nde hiitire hakkunde maɓɓe fa ijaru fi fasadat haluɗaɗan to Qur'anure ɓamtama tay yaake tage koji wonni nasalullah alafia en toru Allah hisneki wa halla bihim damar yirbuki hoɗanaki ɓe jottaga kuje pat fusat wonnata ɓerde maɓɓe mana fusi wonnina nde Qur'anu wala nder ton wa halla bihim damar yaake man kam yirbuki waɗi kuje fu gibbat. Wa hadha alqur'anu anzalahu Allahu jalla wa ala litilawati wal amali bih. Nda Qur'anure nde Allah jaaliɗo ɓangiɗo jippini nde ngam janguki nde wura be maare. Derɗiraɓe ɓe hakkilen ma en jange Qur'an en kabde dursugo nde wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir.
Allah wi min hoynani qur'an do taskitoraki ha wajutoraki ha dursuki wodi jankiran do na malla wodi siftoran do na en jangede en dursede en habde en pamande en hutinire be ko on hamare en pamtine wonbe bo haza amal haza takallu do dum kugal en definitirama be maga do responsabilité kala juldo fu wala mo dañama modingo wala mo dañama dum suwa qur'an wala mo dañama kay be andal moy fu dañama bano tanam dum dañira bami dañira an non dañira o ya fu non dañira se kadi mo jare Allah seni do dadi wayna no hebrata amma en tine tay balewa Allah gippini qur'an wonde ngam jangugo nde e hutinel ko be mare إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور الله سنينوي إن الذين يتلون كتاب الله andu ben jangobe deftere Allah wa aqamu salata ben darni julde be bosinde wa anfaqu mimma razaqnahum be nafki yoga ko min dokki be sirran wa alaniyatan cuudi dum be bangudu kambe man yarjuna be don tammo tijaratan filulan tabu ngurus bata filu mabbe do riba de herma ko fakat li wafiyahum ujurahum ngam Allah hebbina nabe barjaaliji mabbe wa yazidahum min fadli Allah besdana be koy mo ere mum innahu haqqu Allah ghafur duuda faruki josapur duuda yekki o faran o yafan o yettan ko jiyaado mako mo buuri be ko wa hadha khatimatul kitab wa huwa khatimatul kitab as-samawiyya Qur'an wurande kayre woni timmindinde defte samawin keje defte de Allah seni du jippini daga to mudum kayre woni ragarere maaje wa huwa a'zamuha wa ajalluha kayre nden buri de mawnugo buri de teddugo yahkumu alaiha wa yuhaiminu alaiha Qur'an wurande de hitan do defte de ago fu kayre woni jalide do maaje wa yusaddiqu ma fiha min haqqin qur'anu regonde do gomdina ko wonno ha defte arandeje jippinaade ko laati gom wa yaruddu ma fiha min tahrifin wa tabdil qur'anu gonde lorna ko woni ha defte artunode tahrifin milnuki wa tabdilin e wattititki ɗum masigi be defte artube be sanjino yo qur'anu de warande lorna banno woni إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين الله جل إن هذا القرآن عندنا القرآن يقص على بني إسرائيل لدو إسا لدو يشا دو بإسرائيل ونيهود أكثر الذي هم فيه يختلفون burna ko be lati be do lura her majum wa innahu la huda qur'anu rande wallahi dum kanda wa rahmatun de hinna lil mu'minina hedi mu'minina suratul naml ayat 7 wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi Allah jeni do min jippini herma Muhammadu deftere be gonga ndiga gomdinore ko woni yeso mare iggo e defte kayre on jalide do maaji fa inna Allah subhanahu wa ta'ala dammana hadha al-qur'ana ma lam yatadamman ghayrahu min al-kutub andu Allah mosene bangare wodani o longini qur'anu burande wadi der mare dum ko wadayno ha tanamare iggo e defte fa fihi tawhidullahi azza wa jalla don der qur'anu rende wodi tilki Allah jali do maw wa fihi akhbarul madi don der qur'anu rende khabaru chali nobe
raano daga no Allah tagiri duniyaaru daga no Allah tagiri tagay fooji ɓe o resino ha leddi yeeso ha o tagi annabi adama ha wari ha yetti men ha yande dargal a yehi habaruji saadi ɓe ɗon ɗon wa akhbarul mustaqbali fi akhiri dunia non habaruji husiti ɗum ko tammi wargo ha yaragale duniyaaru wa akhbaru yawmil qiyama non habaruji yande dargal fuu ɗon nder qur'anore man fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum ɗon nder qur'anure nde habaru ko woni yeeso moɗon e habaru ɓen gonɓe ɓaawo moɗon فعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال اما اني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ستكون فتن قلت وما المخرج منها قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم هو الفصل ليس بالهزل هو الذي من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره قسمه الله فهو حبل الله المتين فهو نافهم أمر نويندي فهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة إلى آخر الحديث. حديث ولقد علي بن أبي طالب رضي الله عنه ألا يرضوه أو يفنن من أمنان نلاد الله صلاة الله جمهور متبتن ربيا ستكون فتنة جتم لا تاغو فتنة جمال كان جوني مغوري جوتا كامل الدنيا دونا دو فدون درتم أما فتنة جدي وياتا دو برا دي مونو بده أو يقولتم بيبي وما المخرج منها ko woni wurtorde ha maaji yake to fitina man waɗi noy goɗɗo waɗata kadi ha hisoɗi gala o kitabullah deftere Allah ayi yimɓe sendi adina islam geɓe sige kullu hizbin bima ladayhim farihun kala yeɓra fu ɗon sewroɓe ko woni nder mum dayaɗe fu lottan qur'anure lottan hadiseji fihi ɗon nder qur'anure nde habaru ma qablakum habaru ko woni yeeso mon wa khabaru ma ba'dakum e habaru ko woni ɓaawo moɗon ayiɗi humpitago ko artinona daaru qur'an ayiɗi humpitago ko tammi wargona daaru qur'an wa hukmu ma baynakum e kiita hakkude moɗon ayiɗi kiita woɗana daaru qur'an huwa alfaslu laysa bil asl qur'anure nde kayre woni sendirore gonga e fewre nde laataki nde siito na hude wa ñoñude huwa alladi man tarakahu min jabbarin qasamahullah kayre woni goɗɗo dolɗo mo accine way kay mawnitiiɗo bana mo wooda se ko yiɗi huwata Allah taƴan on man wa man ibtagal huda fi gayri qasamahullah mo ɗaɓɓiti kanda ha ko lumti qur'anu Allah taƴan ɗum fa huwa hablullahi almatin qur'anure nde kayre woni ɓoggol Allah cembingol alkawal Allah cembingal hakkunde maako ɓe tagde maako wa huwa dhikrul hakim qur'anure nde kayre woni zikri marɗo hikima ay zikru alhakim panderinde qur'anure go wa huwa siratul mustaqim kayre nden woni ɗatal ɓoosingal wa huwa alladhi la tazigu bihi alahwa qur'anure nde kayre woni nde giɗaɗe nafsu miilirta be muɗum wala taltabisu bihi al-alsina ɗemɗe jillotirta be muɗum ila o wi haya baragare hadise akhrajahu darimi wurtinigol be limgal hadise on te ujune tati e temedde tati capanɗe go'aɓo ha sunanu maako tema imam ahmad wurtinigol hadise on capanɗe jeena e go'o kay bo ha sunanu muɗum tema ko musnadu wa tirmiji wurtinigol kaɗum ko ha ragam hadise on ujune ɗiɗi e temedde joweenayi e sappo e go'o wa fihi bayanul ahkami shar'iyya don ha nder qur'anu le wangin ko kiitaji di sharia wal hukmu bayna an-nas fi ma ikhtalafu fi do ha nder qur'anu le kiita hakkunde yimɓe ko ɓe ɗuri e muɗum wa bayanul haqqi min al-batil don nder qur'anu le wangin ki gonga ilgo e fewre fa huwa al-furqan kayra woni sendirore hakkunde gonga e fewre لأنه يفرق بين الحق والباطل
ngam de sendiran hakkude gonga e fewre kanjum waɗi kayre woni sendirore. Wa fihi alqasas ɗon nder qur'an wure nde qissaji gobanno en mbi qissa daga Allah fuɗɗi tagugo taki ha yahara gare man ha yimɓe ko to ya aljanna ko to ɓe yite woto. Qisasul awwalin ɗon nder maare qissaji artunoɓe wa akhbarul umami sabiqa e habaruji ummatore saalide wa akhbarur rusul e habaruji nelaɓe wa akhbaru man amana bihim e habaruji ɓen nuɗɗini ɓe nulaɓe wa akhbaru man kazzabahum e habaruji ɓen pewnu ɓe nulaɓe fu a tawa ɗum nder qur'an o. wa ma halla bil mukazzibin e ko hoɗani pewnu ɓe nulaɓe go. wa ma akrama Allahu bihi ta'iina min an-nasri wa ta'yidi wa ruhudi ala man khalafahu e ko Allah seni ɗo teddiniri ɓen ɗowtani ɓe nulaɓe ɗo ɗiggo e ballal e sembiɗinki e jaaruki ɗo lutiɓe ɓe. wa fihi al-amsal wal ibar ɗon nder qur'anure nde misaluji e waajuji al-ibar waajuji taskitakiji. wa fihi al-mawa'izu ɗon nder maare waajuji. wa fihi awsaful janna ɗon nder qur'anure nde habaruji tindinoje aljanna wa awsafun nar e tindinoje yiite. wa fihi sifatul mu'minin ɗon nder maare tindinoje mu'mini en wa sifatul munafiqin e tindinoje nafiki en wa sifatul kuffar e tindinoje hefere. kullu dhalika mawjudun fil qur'an kala bolwa ɗum ɗo fufu ɗum ɗon nder qur'an. wa aksaru minhu e ko ɓurata noon ɗuɗugo ma fu ɗon nder qur'an. wa fihi alwa'du walwa'id ɗon nder qur'anure nde ina e kalta. to a nani ina kam ko Allah seniɗo wonwi sigani yaaɓe ma ko mumin en. a nani kalta bo yangada ka o sigani jaaɗo ma ko heferɓe butuliɓe. wa fihi min al-ulumi ma la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala ɗon nder qur'anure nde ande nde wala mo andi ɗum se Allah mo sene ɓagaɗo woɗani. fa inna mustamala min al-ulumi ala ma la ya'lamuhu illa Allah qur'anure nde nde mooɓi ɗo ande ɗen wala mo andiɗeni koyna Allah. fihi tawhid wal aqida ɗon ha nder qur'anure nde woodi ɗinki Allah e haɓɓere ko haɓɓete nder ɓernde. wa bayanu asma'illahi wa sifati ɗon nder qur'anure nde wangirgo inɗe Allah e tindinoje maako. daga ha suratul fatiha ɗo a yeyna fa jangi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. da alhamdu nda billahi ayi Allahu ɗon to rabbil alamin ayi ɗon to arrahmanir rahim rahmanur rahim pat ɗum inɗe Allah tindinoje maako. wa bayanu asma'illahi wa sifati ɗon nder qur'anure nde wangingo inɗe Allah e tindinoje maako. fa'alu lima yurid wal amru bi ibadatihi wa tarku ibadati ma siwa ɗon nder qur'anure nde umrore be rewki mo hanko Allah e accuki rewki ko lutini. wa fihi tahdiru min ash-shirki ɗon nder qur'anure nde rentingo iggo e shirku rentingo ta goɗɗo hawrana Allah be tana muɗum. wa bayanu anwa'i shirki ɗon nder qur'anure nde wangirki none shirku none kawtal man. shirkul asgar shirkul akbar shirku pamaru naqisan kuuɗe amma wurtita dina. shirku mangu wurtidan dina sam mo mayri be man ɗumoto nder yite ɗon nder qur'an. wa bayanu kulli ma yata'allaqu bil imani billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin ɗon nder qur'anure nde wangirgo kala ko jongititta be nuɗɗinki Allah e nuɗɗinki ñalowmaare ragare woni yande ɗarngal e nuɗɗinki woodende malaika en e nuɗɗinki defte Allah jippinaaɗe e nuɗɗinki annaboye. wal imanu bil qadari khayrihi wa shar ɗon nder qur'anure nde nuɗɗinki hoddirore khayru maare be sharru maare. fihi arkanul iman ɗon nder qur'anure nde darange imanaku wa arkanul islam non ɗon nder qur'anure nde darange islamaku
وفيه من العلوم والأخبار والقصص والأمثال والعبر والمواعظ ما لا يحيط به إلا الله سبحانه وتعالى. don der Qur'an wurende ande khabaruji misaaji misaaluji woni balindi taskitirtiji waayuji ɗum ko mo filiti ta andal man ko ena Allah mo sone ɓandare woda. walakin kullu alimin yahuju minhu bi ilmi, amma se kaka kala jam andal fu o hoosan ko woni ha Qur'an de fodde andal mako wa ma yajhaluhu aksar wa aksar, nder ko anda ɗum ha Qur'an kayum ɓuri ɗuɗugo. fa innahu bahrun la taghiru ma'lumatuhu, Qur'an ɗo ɗum maayo ngo ande muɗum mutata wala yuhadu bi asrari, Qur'an ɗo firriji muɗum filtittaki li annahu kalamullahi azza wa jal, ngam Qur'an reɗo ɗum bolle Allah jaaliɗo mawɗo. wa fadlu ala sa'iril kalami ka fadlillahi ala khalqi, ɓural Qur'an ɗo luttuɗe bolle ba ɓural Allah ɓurdi takle muɗum fakat nde ɗum wolde Allah kana ɓanni kadi. wa kad jaa targhibu bi tilawati, haqiqa sonnuki ɓe janguki Qur'an wari, wal iksaru min dhalika, e ɗuɗɗinki janguki Qur'an, wa bi tadabburihi wal amali bihi, e taskitago nde hutinira be maare. kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah seni ɗo wi deftere min jippininde her ma an Muhammadu barkiɗinande ngam ɓe taskita ayaje maare, jam en hakkilo boyo waaji toroɓe maaji. falaysa algaradu min qira'atihi mujarrada almururi ala alayati, laataki haaje ha jangugo Qur'anu ɗo, laataki haaje jangugo Qur'anu ɗo ɗum teeɗugo saalugo dow ayaje tan. wa khatmil Qur'ani asra marratin aw 20 marra, na jangugo timmina Qur'anu nde 10 malla nde 20 tan woni haaje dey. laysa hadha huwa almaqsud, na ɗo woni nufaye. almaqsudu huwa al-intifa'u bil Qur'an, ko woni nufaye kam kanjum woni nafitorago be Qur'an, ko woni haaje kam nafitorago be Qur'an. wal amalu bil Qur'an, ko won haaje kam hurugo be Qur'an. walakinna tilawata wasilatun ila al amal, amma se kaka jangde kam ɗum laawol on yaago yotta ha kuugal. wa tilawatu amalun salih, jangugo Qur'an ɗum kuugal laarungal, lakin la yaktasiru ala tilawa, amma tanni kadi se kaka ta jango rammiɗa kayum ka ɗo jangugo tan hutiniray kam. balla budda min al amal, accina de horde wala se ko wala sam se kuugal taɓe. wala budda min at-tadabburi, se ko wala de horde wala se taskite Qur'an man bo. wala budda min at-tafakkuri fi ma'ani, se ko be de horde wala ha taskita ko manaji mare. hatta yantafi al-abdu bi kalamillahi azza wa jalla, ha maccuɗo Allah nafitoro be wolde Allah jaaliɗo mawɗo. wa qad jaa fil hadis, haqiqa wari ha hadise on, anna man qara harfan min kitabillahi falahu hasana, addu mo jangi harfere woore ha deftere Allah wodani mo kuugal bongal o windante. alif o jangi ɗo o windante kuugal bongal. wal hasanatu bi asli amsaliha, bongal gotal go be so wi sappo bana muɗum o heɓata, o jangi alif ɗo. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi la aqulu alif lam mim harfu, o wi mi wiyata alif lam mim ɗo tati fu hawta nder harfere dey, walakin se kaka alifun harfu, alif ɗum harfere, wa lamun harfu, lamu harfere, wa mimun harfu, mimi harfere. alif lam mim harfeje tati sike barjani sapay tati, haji wagare barjari ngori fu no fotina, a andata sey yande to a yiɗi. nden a wiya konto jemma ɓe nange fu mi ɗon ɗo janngano Qur'anu tan mi woya kuugal feere yo habdu kadi ta a janngani jemma ɓe ñalo. wa bi kulli harfin hasana, be kala harfere woore fu o windante kuugal boorngal. wa bi kulli hasanatin asu'a hasanati,
be kala kugal bongal gotal fof o heɓan kuuɗe boɗɗe 10. wa hadihi mudaafatun min allahi subhanahu wa taala. Ndaɗo sowani kibarde ari daga allah mo senema ngare wodani. fatilawatu qur'ani madlubatun min almuslimin. jangugo qur'anu re ɗaɓɓita ɗum iggo e julɓe. wal amalu bihi wa tafahhumu ma'anihi. non hurugo be qur'anu famtuki manaji maare ɗaɓɓita ɗum ha julɓe. kullu dhalika madlubun min almuslimin. kala bolwa ɗum ɗo fof ɗaɓɓita ɗum ha julɗo. julɗo may moy min be ma be oya. wa illa fa inna alladhi yakra'u alqur'ana wa la ya'malu bihi yakunu hujjatan alayhi yawm alqiyamah. amma sonano qur'anu rego de jangiyama de faamaka hutiniraka be mare hey qur'anu remande tammilatu ko hujja do mako yande dargal. yow jaggi qur'anu faalay o hutiniray be mare faalay faamu ko faalay hutinirgo be mare de latande hujja do mako. to hujjatun alayhi ɗo hujja man ɗo na je hayru. to hujjatun lahu on hujja je hayru. to jonta ka goɗɗo wiya banni kan ndika to mi janggay qur'anu na an mo janggay kam mo woni haala ma sam haala jagguɗo mo hutinirande ma nda ka yummande latan hujja do mum. yo wala ha yaqulu sallallahu alayhi wa sallam ha qur'anu rende on mo salatu allah e jammuɗum tabitani ɗo wiya wal qur'anu hujjatun laka aw hujjatun alayk. qur'anu re ɗo ɗum hujja ma kayre on de marante hujja yande dargal a jangi qur'anu a dursi aɗo hutinira be mare surol bakara be ali imran aɗo ardi ha yeeso an ka laamiɗo aɗo sakiti a waɗa wolde ɗo hujjanama ha nastoɗa aljanna. nayi wo ka hujjatun lahu aw hujjatun alayka malla bo hujja do ma. mo jangi qur'anu hutinirtande yo taskito kadi kayum bo jottaka hujja daran do muɗum. fa ana bi malikin al-asari radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at-tuhuru satrul iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard wa salatu nurun wa sadaqatu burhan wa sabru diya'un wal qur'anu hujjatun laka aw alayk. kullu an-nasi yaqdu faba'i'u nafsahu famutiquha aw mubiquha. akhrajahu muslim. hadisa wal wariha abu malik al-as'ari radiyallahu anhu o wi'u la do Allah salatu Allah jammuɗum tabitani bi at-tuhuru satrul iman. senu eɗum reta imanaku laatu a ceniɗo kala wakkatiji ma fof a laata reta imanaku kama heɓi kuuɗe ma de kuwata ɓaawo bo aɗo taskita ha reta luttuɗum. walhamdulillahi tamla'ul mizan. ɗigo alhamdulillahi ɗo hebbinani jorgal etergal kuuɗe ma yande dargal kadi bawol alhamdulillah gotel a wi ɗo hebbinan. wa subhanallahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ardi. subhanallahi kanji man ɗi ɗo kebbina malla bo wingol ɗo hebbina ko woni hakkunde asama e lesdi. wa salatu nuru julde ɗo annora. wa sadaqatu burhanu sadaga ɗum hujja. wa sabru diya'u muñal ɗum jaygol. wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. qur'anu re ɗum hujja ma ko bo hujja dow ma. kullu nasi yawdu kala yimɓe fuu ɗo ndawo ha ɓe ndawata ɓe dilla ɗo fa ba'i'u nafsahu ko moye fu sorrowo nafsu mum. ba yiyata yimɓe ɗo haɓɓi kuje yara ɗum mo sorra ɗo accuka noon ma moye fu ho'i nafsu mum ɗo ɗo haɓɓi ɗo ya sorrugo on. fa mu'tiguha o dimɗinowo nafsu man aw mubiguha ko o kalko o mum. hadisa o imam muslim wurtini hadisa o 227. ɗum ɗo to goɗɗo yini nda qur'anu re go ɗum kayra wolwana bana niman ɗo banni ɗum woni nden kam o taskititto kuuɗe maako. hujjatun laka ida minta bihi. qur'anu re ɗum hujja ma to a hutiniri be maare. wa hujjatun alayka ida lam ta'mal bihi. nden de hujja dow ma to ni a ɓuuray be maare bon. fa inna al-qur'ana yakunu khasman yawma al-qiyamati li ashabihi alladhina hamaluhu wa khalafuhu wa lam ya'malu bihi. andu qur'anu rende jokkiran yande dargal be yimɓe maare ɓe durusi nden ɓe luuti nde ɓe huuray be maare.
yande dal gal qur'an jokkiran be mabbe mo qur'an jokkiri be mu ma do tamma hisanna wa man tabi'ahu al-qur'an fa innahu yazifuhu ila an-nar nonna wa man tabi'ahu al-qur'an mo qur'an tokkidu do hujjotira be mu fa innahu yazifuhu ila an-nar andu qur'an de bande wuban mo kanko kande diite wa man tabi'a al-qur'ana fa inna al-qur'ana yaquduhu ila al-jannah amma mo tokki qur'an o kam o do yeso qur'an do sakiti mo sike yarba mo dillira yite o bo qur'an on do yeso kan ko do sakiti de puro be mare go yaquduhu ila an-nar qur'an yaquduhu ila al-jannah qur'an do no yara do al-jannah fal qur'anu imma an yakuna amamaka yadulluka ala al-khair qur'anu de imma de don yeso ma de do e de yare al-khairu de do hande di khairu wa yaquduka ila al-janna de do e de yare al-janna wa imma an yakuna khalfa dhalika mallabo qur'anu de la tagada bawo ma yafauka ila an-nar de do yerbe yara yite wal yazu billah moltora ko qala Allah ta'ala la bangido wi وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ الله سنيدوي النبي جو وأوحي إلي هذا القرآن دا قرآن ولن وحي مهر أم لأنذركم غم وجنا به بماره غم كل راون مرنتين راون بماره ومن بلغ بمن دا يكتبه سورة الأنعام يا سبو إجينا يا با فهو نذير qur'an wala ne wagginore reta de tawadu kaza ayaha ayanga dalla yite reta de tata wadai kaza ayaha yanga dalla yite wadu kaza jaha aljanna tawadu kaza jaha aljanna wa huwa hujjatu qur'an wala ne hujja wa huwa qur'an wala ne nume wa huwa qur'an kayra de jangede le professeur la dusi ko mbudi be nayi be do baagi adona dusi ko mbudi be to adilli ha fannol dume ha fannol psychologie to ko mbudi bafulo sora jonde soranday o wini o wadini o wurni dume o wurni paturu mako o wowni du ha warti paturu mabbitan dammugal nasta mabba o wurni bosaru mako bosaru o acci dum nama weelo nangi dum o habbi banan ha caka suudu ha dow bo saaru wadi dabare tari ni ha hefti yotti banan go nyami o wurni bo saaru ma ko o wari hubbugol ko kusel fu o fiya lenguru ken bo saaru wara o sakkinana dum ha watti to fi lenguru ni bo saaru jorde do rufa dum on be holli ton be holli hude patto a ekiti a wawa bi adama do hunde do ekitinama fu o wawa ngam hakkilo ma ko quran bo saaru be paakuru be wadu noy wadi kuje do kay wowi do to kanko ko ekiti do wawa professeur en docteur en do hakkilo don on famar do dikko wade an ya daga hande durse qur'an to on wadi no daga ara no dursa bo bismillah be tetida be mona docteur na professeur fu be na yen jofu be na yen jofu alaji do ajumi baya nanko sale fu o waya de tati do nyalo mara fu jambude de ujunere ala inshallah o mer tamaki amma yida fen wobi do to adili jandani o sakini ala way ko e nasallallahu salamata wal afiya wa huwa qur'anu rende qur'anu wayi ko nay de jangatede ala ji aduna na magara do ko fuddu ta wadu wanyo wa huwa nuru nato bisugi ha do yeccite amma yake a pamaro do adon do dursana na jutta na fuddi du na do ya to wa huwa nurun liman waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala qur'anu dum annora dum jayngol amma amo Allah bagido fodi dum en tore Allah foda en falaysa ba'da nuzulil qur'ani uzrul li ahad bawo jippaaki qur'anu ko moy fu wala gel do kongole goddo ko moy to
to yiɗi o julɗo to inna o julɗo to yiɗi yahudajo nasarajo walla muslim walla bo to yiɗi kanko mana o juusajo to yiɗi payen ade oɗo jaɗaya mi wawata ƴewde kadi mawɗo nanani ko mi ƴetta kadi fo hujja ka o waɗa ko ɗume ɓawde qur'anu jippi hujja o waɗa ko ɗume ɗo bana noon se o tokkode tan o habɗa o hutinira be mare لأن الله سبحانه وتعالى بين فيه الحق من الباطل ngam Allah mo sene bagare wodani o wangini nder qur'an rende gonga be fewre wal huda min ad-dalali o wangini kanda dibgo e majjere faman akhadha bihi wa amila bihi fa innahu yakunu min as-su'ada'i indallah mo ho'i qur'an hutini be mare kanko o latan nder waɓɓe heedi Allah keɓanɓe haaje muɗum wa man arada anhu fa innahu yakunu min al-ashqiya'i mo ɗoyidi nde accinde bo ka en ɓolatan nder wabtarɓe nder laska ko en aɗum nana ɓe wiya goɗɗo laska hoorejo sike goɗɗo wiyama laska ko a huƴjo on man ɗo mo walata mo hayru walana ɗum heɓata hayru wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawma alqiyamati a'ma Allah sani ɗo wiwa man arada an zikiri ko moye ɗoyɗi accini zikiri to ɗo qur'an on ha jikru ɗo inde maɗe fa nder maɗe fa inna lahu ma'isatan danka andu on ka wodani ɗum guure ɓilliɗe dedirawo julɗo aɗo sinkanon ɗon min gurdam saɗi gurdam waɗiɗi ta accu qur'anu Allah mo tagi yimɓe waɗi gurdam man saɗan koyanɗo kanko wi wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka ko moy ɗoyɗi acci qur'anu rende to wodani mo guure ɓilliɗe to yiɗi a mara duniyaru ndu fuu amma a seedata be ɓilɗe to aɗa yiɗi a acci qur'anu goɗɗo feere ɗon yeccata wuro goye ha nder gure men daye men sam gure mawɗe ɗo sukajo milliardaire rewɓe nayi o mari amma belgol wala ɓe rewɓe wonɓe fof jahangala min garwa gala toɗo minon min tato jowdi min nasti ha salon mako o yecci min habaru da ko o woni ɓe rewɓe wako noyi dabare nde min gaɗanta mo ha nder majum debbo feere jaɓɓiti mo dillan ɓangal ko o nana dilli duwala ko o nana dilli ay waɗi al umra wartigo wartidi be mota kesa ha to heɓi kujja man ɗo ka ko yecci min ɗemgal mako ɓe no furwa a yiyay ɓilla waɗina jawdi bo da milliard ji oɗo mari na million ji de milliard ji oɗo waɗi boutique mako ha wuro no fu wa ne goɗɗo to a yaha boutique soggukuji a sota to hakkilame taya ko sota boutique feere sehama ngam ɓoyugo mi wiyayma inna inde mako ko inde boutique ma mi wiyayma to a hefti to a heftay bo aɗa andi accu non noon min ka komi wolwini ha ɗo ngam kungol Allah ceniɗo wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka a seeɗo ɗo haadino en wasamo be haala man mi wasa hoore am mi wasa an be oya fu ta en ɗoyru en acca qur'anu ɗo en jangge qur'anu ɗo jemma e ñalowma en durse en ɗaɓɓite mana maare en kutinire be maare ɓilla woda wa nahsuru yawma alqiyamati a'ma accu ɓilla ha duniyaru go Allah seni ɗo wi min hetanmo min moɓanmo yande dargal bo o bumɗo fayi mo acci qur'anu ka masibo waɗi e memo jangayne ɓosa o ka janginde ɗoylide dey nasalullah al afiya en ɗo tora Allah kisneki wa an yas'alana Allahu wa iyyakum min ahli al-Qur'an min ɗo tora Allah seni ɗo waɗa min be moɗon fof ɗiggoy yimɓe qur'anure alladhina hafizuhu ɓen dursuɓe nde walladhina talawhu haqqa tilawati e ɓen janguɓe nde haqqi janguki nde wa amilu bihi kuruɓe ɓe maare wahtadu bi hadihi ɓe kanditori ɓe kanda maare wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.